Yamde sappo e jeɗɗi silmaji capantatiya Bamako to leydi Mali yamde sappo e jetti silmaji capantatiya Marowa to Cameroon bisimilla mon e kabaruji kekiɗe ɗi. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi hannden aljumare nogay e joyi lewru nayi ɓordu e hitandude ɗiɗi e nogay e joyi to leydi Mali gilla kengen Mamadou Traoré o neɗɗo politique e juuɗe sériya woni mo noddama mo noto suudu sériya duraniɗo haɓade boneji e dow médiaji rendo ɗi fay so tawi Mamadou Traoré ana andira kongi ñiŋoji ardiɓe leydi ndi tafon andaka ko saabiya noddagol makko to leydi Cameroun ñalande hono haɓade ñaw ɓuuɓal ɓe mbi jonte o wurnama hannden yela laamu Cameroun woni wallude hono safade sakkotone ngu ñaw heɓe yalla e ngu haɓe fangu timmine keerol hakkunde Inde e Pakistan uddama e dow yamiroɗo hooreɓe ɗeɗo leyɗe ɗiɗi ngalla poɗɗodiral fuɗɗi caggal nde Inde e tuumi Pakistan wallude hono fiyande puɗɗode ndeɗo yontere e dow ngol keerol ko saabi mayde ko foti sibilen nogay e jeegom ko heewi hen fof yo haɓɓe noon immori ɓe nokkuji goɗɗe tuume laamu Pakistan yeddi tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde onon e jaam kala hen ɗo mbawɗon tawede e heɗade kabaruji ɗi to leydi Mali puɗɗirten toon to Mali gilla alkamisare kengen kanko biyeteɗo Mamadou Traoré omo anditire lewruwa mo nanggama e yamirode procureur daraniɗo haɓade kala hono boneji e dow internet tafandu andaka ko saabi nde nangguere o neɗɗo politique hoorejo noon walde du noddirtede alternative pour le Mali jonnon e reɗo ñalade joni nde ko tawi ka kanko Mamadou Traoré mo narrama kongi kewɗi e ñiŋoji golleji ardiɓe laama fadde ngu jantore Aïssa Sow ko e yamirore procureur catal kalfinangal haɓade boneji e dow internet loruwa fawa jungo hanki kikiɗe ko laaɓi ummoraki e tambiɓe sariya leydi ndi e ko fate sababu jaggugol makko kono ngol waɗi ko balɗe ɗiɗi caggal yewtere nde o waɗi e médiaji rendo ɗi haala ka ene yowiti alhaali puskol landaji politique ɗi e nder ɗum Mamadou Traoré ene holla hol kisare e wote référendum ey walla ala balluɗe darnude dosgal kesal o nantini so tawi hoorejo laamu fadde ngu yiɗi yo sertu e kono ngu ara huccita e dawroyankoɓe ɓe e nder dingueral politique ngal o suutiɗi konngudi e saaha mo ganduɗa luural manggal no teska hakkude laamu ngu e dawroyankoɓe faade e dartugol sariya tambiɗo pelle politique ɗe Espérance Nouvelle Jigui Yakura catal ngal Mamadou Traoré mantini e mum waɗi cimtol ngam hollide mette mum e jaggugol on ɓe kolli ballal maɓɓe faade e on gondiɗo maɓɓe e nde fedde ngol jaggugol tawti goɗɗe teskanoɗe ɗi dumunnaji fof yimɓe dawrugol haala nane en e daraniɓe hakkeji neɗɗanke goytima kutorgol sariya e gueɗe politique e siftinde Mamadou Traoré ɓurɗo lollirde lorwa ene jeeyano e hooreɓe pelle politique sappo e goo sokanoɓe ko ɓooyani e alhaali politique goɗɗo a yettama Aïssa Sow